musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo mawbaare jeegom colte hitande ujunnaji 2024 ɓatake men faati koye buuɗal yurmeende cariika rendo en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere on calminama on juurama on jettama on ñagama du'a on duwanama no gowɗen wadde kala talata ko nayade men cariika rendo beele kadi ciftoɗen ƴeewen ha hande ko wawi naftude rendo de tawno yewtere so yewtama hettama heɗɗorama haqille tan ene gasa madañ ko nafti no feewi haade men arde yewtere men buuɗal yurmeende ma en naayo e kumpital garanɗi men subaka hande o tawno fulɓe mbi humpitade ɓuri humpede ɗum noon woto goɗɗe joni joni so haaji jomiraɗo gonkay mini ayande keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede wela musidɓe tedduɓe bandiraɓe heɗiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe jeegom lewru février hitande 2024 buuɗal yurmeende feri feeñi feeñja e kumpital humpitade ɓuuri humpede yimɓeɓe nde ɓurata rentade no feewi ko fade banggue pusiraji kami pundi ha tenti noon sukaɓe tokosɓe heccuɓe lotteɓe boowal e kala sahani piye kelle e keeceje sagade yumiraɓe men mettini eɗi kewi wadde ɗen fannuji ɗum noon ko becce musoje e asmaji jogori lomtade taw ko an jeeyi sababu ndentoɗen ɗum ne moƴƴi kono kadi cuuren mawɓeɓe e sukaɓe e pundiji ɗi ha tenti noon wonande ɓen jokkoɓe en ɗam so yeehi tan ha woni midi suro no feewi hendu ndu e nangue ene wuuli beele kadi ma waw naftudema no feewi no feewi kumpital men gartaten koye leydi ndi sénégal hanki o to suudu sarɗeji ndo leydi sénégal sarɗiyankoɓe lulima toona ngam wadde gooɓe jiile ko fate banggue wonande yurnitade dirtingol ɗiɗo henna sumgoji tijjanoɗi 25 lewru février nduɗo hen lewru ndu gonɗena ɗen guuɓe jiile noon ko gooɓe jiile gulɗe jaw kala kay ñeɗɗo ñedde muɗum waɗe hunoko koma suma ɓernde no feewi hanki noon cumɓerel kewɗe mbaɗi toon ha ganduɗa peɗeli e joofali woni henni jeehi ha mettini toon dañini sarɗiyanke goto dañi toon ko wiyete malalaise ko wona ɗum ko noon science dartinama ko juuti caggal noon ɓamti ko ñalawma o kurɗo kono kadi ko sanga jamma kirɗo no feewi ko nden tigui ɓen sarɗiyankoɓe ɓe benno mbokka yakar kame wallu sénégal woni yaadiɓe pds ko nden ɓen cuuti juuɗe men gooti kuulala
wonande ɓe dirtini ɗiɗo henna sumgoji tijjanoɗi nogase joyi nduɗo henna lewru ndu gonɗen dirtinama ha 15 lewru décembre 2024 so jomiraɗo haaji hono no wirno horeji leydi Sénégal ñande aset jewtuɗo henna o haytini wonande décret 2000 décret mo taƴno nogase joyi lewru février yuɓɓinde hen ɗiɗon sumgoji kono gueɗe ɗe kala ɗaccama e juuɗe ɓen sarɗiyankoɓe yeewi askan wi kañumen geddi ɗeɗon woote kañumen gotani woote ɗe noon koni henna lelori 100 mbi aha kay yo ɗum dirtine ko goto tan woni contre ko wona ɗum ko noon ɓe gartiri ko article 31 ko fate banggue code constitution ngam wawde dirtinde sumgoji leydi ɗi hono no wirno mawɗo leydi ndi haaɓe duttito e kaldigal ko wiyete dialogue beele leydi ndi wona e jaam hakkude mabɓe e ɓen dawriyankoɓe ɗum noon yaadiɓe PDS kañumen tañño ko 15 août on saaha noon wonata koye ndungu hawrata kadi koye diine hawrata kadi koye wonande won e nder leydi ndi ko fate banggue woni hen gonata koye ñalɗi diine mawɗi no feewi ene gasa noon adda pelɓodiral ɗum jeeyi sababu noon ɓe nanggoyi ñalawma taw ko 15 décembre 2024 ko wala ɗum ko noon lundiyankoɓe hewɓe kolliti ma gullito ñawoje leydi ndi sériya leydi ndi mbiyeten hokki ɗum walla rokkani hanki o noon nden kay kisala ɓeydama toon to suudu safɗindu leydi Sénégal ɗon ɗo gendarmerie naati nder ngam ɓeydude ndenka e kisala gendi leydi Sénégal firti oɗo saaha mo gonɗena ko leydi Sénégal sumgoji mum laatotako nogase joyi nduɗo henna lewru laatoyto so jomiraɗo haaji ko 15 lewru décembre to leydi Mauritanie ene ɓeyda jokkodiral hakkude mum e Arabie Saoudite ɗum ko jillu jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatingol laamu woni Mohamed Ahmeda wulde Mohamed El Amina o saaha ne tawe toon to Riyada jonde joɗinde ko fate banggue salon ndenka e kisal ɓeydude tekkinde kadi ndenka e kisal to banggue koninkoɓe ha tenti noon dadiyankoɓe hakkude ɗen leyɗele nden jonde latinde guila ñande nayyi nde gasata ko jeetati nduɗo henna lewru toon to Riyada kono kadi jokkodiral ɓeydama toon to banggue nden kay kisal koninkoɓe hakkude leydi Arabie Saoudite kame leydi Mauritanie to leydi Mauritanie landal lundo tawassul holliti ñande 10 nduɗo henna lewru aset paaɗo ma jippo ngam moɓodiral muɗum hollirde metti mum ko fate banggue gurdam cattuɗam e nder leydi Mauritanie oɗo saahaɓe kolliti ɓesguji Mauritanaɓe ne tampi no fewi guilay cogguji ceerɗi ha tenti kadi ko fate banggue mbuñaari teskadi e leydi ndi ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe ɓe jadata hen hay seeɗa kunala to leydi Mali faama hanke o kikiɗe waɗi fiyande mum mawde no fewi nden fiyande noon ɓe mbaɗi ɗum koto keerol hakkude leydi Mali kame Algérie ɗum noon koto nokku biyeteɗo in haali noon ne tawe e hakkude keerol leydi Mali kame leydi Algérie ɗum ko worɓe joguitiɓe armeji mbarno toon booli circulation ronka yoya ko nden noon faama waɗi toon fiyande muɗuma hanki télévision mo leydi Mali holliti hen taw koye journal 20 heures haytini ko fate banggue recrutement ƴettugol yimɓe to banggue concours e nder golle leydi ndi ɗum no wirno jaagoɗo fonction publique leydi ndi ɗum wonno ko nogase tati ha nogase jeeɗiɗi lewru décembre ko nden hewɓe ƴettono ngam nadde e golle leydi ndi hanki noon ɗum haytinama jeeyi sababu ko ngol toɗɗogol hollirama ne heewi mbuñaari no feewi moni kala addata ko bandum goɗɗo adda bandum taw gueɗe ɗe kala ndewani lawol ɗum noon haytinama oɗo saaha mo gonɗen to Burkina Faso hanki fuɗɗi ko fate banggue wonande vaccin mum gadiɗo taw ko vaccine de sukaɓe ɗum waɗi koto kuddugu e tawtorede jagorɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi ɗum noon ko haɓade paludisme mo ganduɗa ene yooɓo pittali kewɗi no fewi e kala hitande ɗum jeeyi sababu Burkina Faso jeyama ɗum ko caggal Cameroun Ghana yogay wone leyɗele hande hutortoɓe vaccin ngam haɓade ko fati e banggue wonande paludisme to Nigéria rewɓe nawnoɓe jombajo hurtinoyde ɗumen ɗum ko heccanke o wonno e nder état mo Katsina nokku biyeteɗo Damiri
nawnoɓe jombajo ha jombajo ti suudu mumen enen gartane konga bawɗi ko ɗon bandiji joguitiɓe armeji potte mumen koɓe 50 kamɓe kala ɓe nawama haɗo ɗo gonɗen hay goto anda ɗoɓe nawa paɗen ko toon to Proche Orient jillu jagorɗo galle danejo woni mo Amérique kolaɗo kuuɓal woni Anthony Blinken hanki jillu makko toon ko yidde dogde koyɗe jaam beele jaam duumiɗo ene wawa artude hakkude Israël kame Gaza ko wona ɗum ko noon gardiɗo loni toɗɗima hanki goomu heesu taw kadi ko wawɓe rewidade caɗele tawite toon to INRWA jafoɗon taw kadi ganduɗa ko Rouen taw kadi ganduɗa ko ɓen Palestine naɓe dogɓe moltoyade e oɗon nokku ko fati banggue réfugié ji mbawa wallede ɗon ɗo Espagne yaltini 3,5 million koppreje euro gam walliddeɓe ɗum ko caggal fiyande wonnude 7 octobre tuma hen noon loni wonande ɓen joɗiɓe toon ɓe enen jiiya kay e fewjuɓe nguɗana jangu jeeyi sababu noon kamɓe kala ɓe guitta gardiɗo loni noon hanki toɗɗima sete goɗɗo taw ko sete jeytiɗo hoore mum bawɗo yuɓɓinde ɗen gueɗe ha ɓen réfugié ji wonɓe toon mbawa yitade hen koye mumena guerre Gaza Hamas hoorejo jagorɗo leydi Israël holliti oɗo saaha aɓe keeɓi fandare mabɓe no fewi gam derguiddeɓe ɓe kolliti gandi mawdi taw kadi ko jeeyaɗo e Hamas ko wona ɗum ko noon cimtol ngol ɓe jaltini wonande ɗeɗo henna piyande baɗɗo toon kene tolno e 150 ko ninke mo leydi Israël dañi gañade hen gañande musde no fewi ɗum noon ɓe kolliti guila nogas e 7 octobre ha yettiɗo hen kene fota wonde ujunnaje ɗiɗo e 1jeetato ko ninke mo leydi Israël dañi gañade e nder ɗeɗo hen piyande 1,300 ene Moussa hen no fewi ko ene fota wonde 129 ene tampi kono kadi kene fota wonde 560 ko ninke woni ko wasi hen fittandu muɗum Yemen hobel holliti hanki waɗi jangu mum ɗon ɗo Amérique e waldi mum kolliti kañumen hanki joori kene tolno e misilaji 5 faade wonande hobel Houthi en ɗon ɗo Yemen toɗɗi hoorejo jagorɗo muɗum musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon subaka hande o joni joni jaɓanen buuɗal yurmede gonkay mini hande keɗotomi ko jahayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buuɗal yurmede aha buuɗal yurmede so feri feeñi feeñje ɓattake ɗo orori ndi kunori melori yaɓani dow jeeri kame waalo kala ɗo remɓe gese waalo jeeyi ha batti yebde ɓene ñiro ɓene juuɗa makka ɓene gone paale kono kadi sikkala ɓene gone koya ɓene jooɗe butikaji mumen e golle mumen e gollirɗe mumen ɓene jeehi jeere ne garti ene paye caggoji mumen ɓene jooɗi ne jara café ɗo buuɗal yurmede arata e moɗon ɓiɓɓe rendo on calminama on juurama on jettama on jarama onon kala kono kadi eɗen jetta eɗen jaara musidɓe tedduɓe dariɓe e kala saaha yurnitade golle payidinde batteɗe jayde weltare TV nde tawno wona hunde wemde ɓen dariɓe darɗe tiɗɗe gila to banggue walloɓe kumpital ngal ha wawa woɗɗoyde egginoɓe jayde nde eggina buuɗe yurmede eggina kala
ha moni kala wawi hebde naftorade kon ɗo hen woni fandare moƴƴere. oɗon gandi hanki wonno ko kaari fotima neldi woɗɗoyi walla waɗi audio mettuɗo woɗɗoyi. ɗum noon kareli mawɗi mbaɗama hen, audioji kewɗi mbaɗama hen, pindinoji kewɗi mbaɗama hen. alhamdulillah hande fandare mawde heɓama. ɗum jeeyi sababu noon haala nafat tan. so haaletanoka tawanno hande photoji e vidéo ngaji e audioji ɗi pewani ene lutti hande weddede dinguire e neldede banggueji kala. nde tawno haalanoma hen haalullaji ken tolno e duuɓi. hande hewɓe paami gandi ɗum nafata an nelduɗo, nafata kadi an neldaɗo. ɗum jeeyi sababu noon hewɓe darti hen dutti e neldude ko nafata ko artirta haqqille ko moƴƴinta neɗɗo ko rokkata gurdam moƴƴam ko. ɓen walloɓe woɗɓe ha mbawa humpitade ko watte ko ɓe jarama. ɓen goni e jagorɗe hakkude dinguire ne jultodira woni leppi ha ganduɗa hayso tawi woni ngala dinguiral kala ko waɗa ga ne wawi heftadema walla ne wawi yettadema. ɗum ne kadi ɓen jettama jarama. duwotoɓe jamma e ñalawma duwuji ne jetto waɗoɓe juuɗe mumen ha mbawa yettade ɓe jarama. ko nonne kadi eɗen jetta eɗen jara dendagal bandiraɓe kala. ko nonne kadi alhaji Samba Gangue kame galle mum e joom suudu mum kala min jettuma min jarma no fewi. musidɓe ceerno Khalidou kono hande kadi ko musidɓe men enen kala. alhamdulillah kadi ko musidɓe jayde weltare TV. ko nonne kadi alhaji ceerno Baya Thiam joom suuduma e ɓiye Oumar Thiam e ɓiye Oumar ɓe jarama no fewi. en jarama noon foof yo Allah yo moƴƴere. sohna Soda e joom galle mum ceerno Sarif yo Allah yo moƴƴere e dendagal bandiraɓe kala. ceerno Demba Huudou Tall ko nonne kadi e banimen debbo tedduɗo sohna Rahmatullahi Gueye yumum almuɓe e musidɗo men tedduɗo ko nonne kadi ceerno Abdoul Tamboura walla mi Abdoul Maliki bamum almuɓe. ko nonne kadi jetten jaren banimen debbo sohna Jariyata Abdullahi Seck keptinɗo banum gorko no fewi. min keɗima haalande nde mbaɗɗa e afo galle mon mawɗo galle mon mawni mon korsuɗo ko ni tigui watte neɗɗo e kala saaha so won mbaɗowo ko moƴƴi yo haale guila no wuuri mante ko mbaɗɗa kone weeli min ɗo daariɗa ɗo no gonirɗa ni ene yooɗi amen. min calmini sohna Saratu, min calmini Nene e sukaɓeɓe kala. min calmini kadi loɓuguel ñebbe nguel no fewi saabu min gandi ɗo taweteɗa. en calmini dendagal bandiraɓe kala kono kadi e dendagal pelle men ha tenti noon weltare TV e ko jokki e weltare TV kala. ko nonne kadi ha toon to leydi France dental yiɗɓe Sar Abdullaahi Saar e gardogola bandiraɓe rewɓe tedduɓe mawniraɓe men e jinnaɓe men. kono en pawi calminalɗi kala e sohna Haji Sarr nde yettinta men dendagal bandiraɓe kala. ko nonne kadi ha toon to Nouadhibou lobbude yurmeende sohna Maymouna Thioub min pawi e dow inde ceerno Ousmane Ly e dendagal bandiraɓe taweteɓe e dental yiɗɓe Sar Abdullaahi Sarr. ko nonne kadi e wallidiɓe mum kala. ko nonne kadi bani men debbo sohna Aminata Guissé dental yiɗɓe Sar Abdullaahi Sarr e ceerno Khalidoullahi Sy min calminimon min juurimon. Moukhtar Wagne leydi Mauritanie dental yiɗɓe Sar Abdullaahi Sarr min beltinimon no fewi. ko nonne kadi dental yiɗɓe Sar Abdullaahi Sarr e gardugol ceerno ceerno Mamadou Boubou Ba gorko mo fasu leydi Mali ha toon to Angola. en calmini en beltinima dendagal bandiraɓe kala ha e dente goɗɗe kala. ene gasa kadi so en limtoyi ha ɓuuriɗo hen ma jum ko ma en gartoy hen so haaji jomiraɗo. eɗen mbiya tan bandiraɓe sehilaɓe eɗen jetta eɗen jara dendagal battuɗo haqqille mum e jayni nde hannde nde way kono RFI ni konde international ko Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée nanguɗo hen jayde nanguma mo nangani jayde nangi ɗum woni nangude jayde noon ko wattude en haqqille mum no fewi waɗa ko kañum jeeyi kadi jetten jaren ɓen waɗoɓe publicité ji ɓe saabu ɗon gandi joom galle wiide ɗum ene wuura ittude ko jogui ko waɗa dépasse galle mum watta ɗum crédit gam humpidde yimɓe. oɗon gandi haqqille ne ɗeɓan wasi jabde joom galle so feliti wiide ne waɗa ko waɗata ko oɗon gandi wonko acci e gurdam mum yidde weltinde won noon enen foof
so en battodiri haqqillaji tan ma en gandu nde ɗo jayde so nde ƴellitama ma nde ya hande dowla saabu holɗum no nde dowliri ni ko hunde hawnide ko Allah tan woni mayre saabu kalɗo jaaɗa aɗa jayde nde gila to banggue radio ji gila to banggue YouTube ha e banggue nokkuji kala a jolta e oto han jippoɗa ananta kettoɗo so koya gonɗa to mbawɗa wonde kala ananat keɗiɗo ko Allah waɗiri noon kadi ko onon mbaɗiri noon ɗum noon nanguene jayde men ballen jayde nde hande andinde mon tan kala hunde jiiɗa wawi ƴellide ɗum tan ko matériel e haalis ni foti kala ko waɗa haalis waɗa matériel ƴellito hono no wirino hoorejo leydi Sénégal équipe Sénégal o nde o nanguimo o waɗema ko haalis o waɗema ko matériel tan ɓe gaddi coupe ɓe peññini koye mabɓe hande ha Sénégal kala équipe mo mbaddata hulat firti ko kala ko waɗa koppareje fewna tan yahat kadi neɗɗo jewtowo foti wonde ko joom gandi denji mo mankaka dépasse saabu so tawi a fiini aɗa manka dépasse yewtere ma rewata lawol yewtere télé yewtere radio yewtere rendo kala hen ko wawi wonde yewtere ma fewata kada yooɗata saabu pinta ko yeeso ma ne ñirɓini awa hay weltade beltinowo yimɓe noon foti ko weltade weltintamo ko yimɓeɓe omo weltina yimɓe men beltinamo waya tan kono baliyel tennis ni mi weddo e ma ara ma beelema guel artoyam guel wontanami beelema ɗum noon moni kala yo weltin goɗɗo o so yimɓe beltodiri tan fewat tene moƴƴat aduna men yarat yeeso tinnoɗen e médiaji ɗi no moƴƴi média wona tan jokke golle wona tan amin belti wona amin keeɗi ala média ɗo mbawɗa heɗɗo heɗɗon kala ɗo mbawɗa heɗande média heedan ɗum hay soko ƴewde kabaru laaɓɗo pewɗo moƴƴo baɗɗo pinal baɗɗo gartam dokka ɗum jaydenko ko ballal wonko kewata ɗo wona surtude ko horokude haqqille ko wallude won enquête mo mbatta ɗo ha keɓa en ko laaɓi yidde findinde rendo dokka ɗum jaydenke o no fewiri no famiri o yaltiniri ɗum beele woɗɓe naftoro ko fulɓe mbiyata mo adima e suudu wima reeno jaalal ko rentinde e jertinde e wallude e humpidde taw ko humpito moƴƴo rewgo lawol ko alda e surtude ko alda e jalkidde ko alda e bonnude ko alda e bonnidde ko laɓɓinde rendo ha rendo daña ɗo fawi ko laɓɓinde rendo ha rendo daña jondam ha rendo daña peewal ha rendo daña ɓamtare ɗum noon sponsor uji weltare waɗa ɓen publicité ji ɓe hewɓe ne mbiya ɓeyde joni publicité ne keewi kono alhamdulillah ko yettude Allah saabu so wonani ɗin publicité ji ne gasa kamɓe waɗoɓe maɓe mbattu yelade moon hono hettoɓe heɗoɗo ñiŋaɓe kamɓe de ɓe mbatti yelade men ɗum noon ɗacce publicité ɗi jaaha ɓe mbasa yelade moon publicité woɗɗo keeti ɗum noon moni kala so durni miijo tan ma andu publicité ko kam dowlinta haalirde kam wallitta jomumen hayso jomumen dañata hen paɗe mumen walla dañata hen coñcu men kam ma heedano men to banggue connexion saabu oɗon gandi hande o connexion Sénégal ko kuppa kono kala mo ala wifi hande yalti dingiral laylayti rendo wifi ne eɗen gandi wonko yoɓat ɗum haalis so wonti noon a yarlitima aɗa wulla aɗa luuka dande ma findinde rendo e weltinde rendo e alɗinde haqqillaji kadi kala waɗa kadi ko an faggoyto banggue ɗo mbaɗa hen ɗum mboɗo sikki leñol no foti salade ɗum noon moni kala yo yanñu haqqille miijo ƴeewa holɗo foti wawde heedande jayɗeɗi kabriɗe kumpiɗe guila e radio ji riiral ha e goɗɗum kala ɗum ɗo henna ko jubbande e cariika rendo meɗen ko buuɗal yurmeende yiɗi artude seeɗa nde tawno haala nafa tan dañen ko nafi so ko haalama no ko fotiri ni yewtere men hanki altina en garti to banggue jangde sukaɓe rewɓe eɗen jiiɗi noon enen kala mbatten haqqillaji men rendo men yooɗata ɗon ɗo rewɓe men gona anduɓe hewɓe men ne mbiya min mi natti famde joom suudamo mi anda somi soodi sac maaro watta balɗe seeɗa gasa sac kosam ko noon sukara ko noon dépasse nebam ne yawi gas c'est normal aɗa andi ko wiyete économique ko ma jangge économique ko ma jangge économique ko ma jangge économique
ɗum ari ko haɓade bonnude jawdi, sabu nelaɗo min wi bonnude jawdi ne harmi, dayi'ol mal haram. Bonnude nguura en, bonna jawdi en, bonna geɗe en ne harmi. Bonnude sukara, bonna kosam, bonna lacciri, bonna gawri, bonna maaro, bonna nebam, bonna ha bonna ndiyam ene harmi. Ene harman ma an bonnude ndiyam. Mbiƴa robiñ, mbi sa seeɗa ɗacca robiñ ne simta, ene harmi, gonɗa koye bonnude. Tene ko bonnata ko ma sohla ɗum, so lewru koor kaari ma ɗomɗo ha cohla ɗum, ha ɗum watta urdema elle nangue murta. Oto bonnen ndiyam, ko poɗɗa wuppirde ko wuppir, ko poɗɗa lotorade ko lotoro, ko potta soccirde ñiiƴe ma ko soccir, ko poɗɗa hutorade ko hutor. Woto bonnu ndiyam. Anduɓe valeur ndiyam bonnata ndiyam. Anduɓe valeur ndiyam soɓe cocce ñiiƴe mabɓe walla ɓe calligino walla mbaɗa goɗɗum, ɓe mbaɗata koko hakkidiɓe calligino en. Kono a waɗa cahlal ha heewa, calliginoɗa to hay tefma laaɓani, bonna ndiyam ha laaɓa. Ndiyam fotani bonnede, ndiyam foti ko teddinede, ko ndiyam woni gurdam. So ndiyam ala en cingat, en tampat, en geggat, en kaɓat. Woto bonnen ndiyam. Wona a yoɓata facture tan aɗa bonna ndiyam. Kala kadi mo yoɓata facture ɓuuri wawde bonnu ndiyam. Wonda ko waɗirta ko yo bon. Tene so wonti kaake ma hay goto goɗɗo memata. So wonti ko an yoɓanno ɗam ndiyam hay goto hutortako. Kala ɓurɗo wawde bonnude, kala ɓurɗo wawde bonnude mbimami kakel mum memotako. Bonna tan ko kaake janani, yiɗata yo bon tan ko kaake janani, yiɗata yo lebto tan ko goɗɗo, kono kañum ala. Ko calanɗa hoore makko salno ɗum goɗɗo, ka yiɗana hoore makko woto yiɗan ɗum goɗɗo, ko jiɗanɗa hoore makko yiɗan ɗum woni l'islam. ɓayde nelaɗo min wi ko en mbawa won gonɗuɓe gonɗinɓe Allah so wona an e mbawde julɓe, so wona an jiɗana o ko jiɗanɗa hoore makko. Sabu julɓe kala ko goto, koɓe frère, koɓe neɗɗo goto, kamɓe jiidi yumma e baaba. Innamal mu'minuna ihwa, kamɓe jiidi yumma e goto, debbo e gorko, julɓe foof ko neɗɗo goto. Ala o ko ɗum o kamɓe foof koɓe neɗɗo goto. Haala ko noon enen jiidi l'islam, jiidi ɗemgal, jiidi leydi, jiidi galle, jiidi nene o e baaba o. Kala ko memɗa e galle ko bonande, a bonnat tan an. Ɗum yo yimɓe ndenta ɗum. Bonande moƴƴani. To banggue nguurane, def ko ene yona yimɓe, ko ene haara yimɓe. Woto bonnu, woto bonnu nebam, woto bonnu maaro, woto bonnu nguura. Wat ko foti wonde ko, ko ganduɗa ɗum ɗo henna ene yona yimɓeɓe, haara ɓe, nafta ɓe, wat ɗum. Mbasa bonnude hen haydara. Wona a sodata nebam tan aɗa bonna nebam, wona a sodata maaro aɗa bonna maaro, wona a sotta lamɗam aɗa bonna lamɗam. Neɗɗo yo salo ɗum. To banggue ataye haarata reedu. Sa waɗi lowwol maɗa, sani ko sukara ɓolo, lowwol tan ne yona ni. Wallahi lowwol tan ne yona. Ko heddi ko ɓanduma sohlani, ɓanduma sohlani nden ɗaccere heddinde. A waɗi lowwol ma payitindo, hay sa waɗi sani wat sukara kakidiɗo. Mbasa bonnude kaɓɓa ma naftu, kono a bonnat sukara o. Mbaɗa kosam ha heewa, ronka yardede, bona. Taw jamirɗo ya waɗo, yalti koye poos mum, yaltani e poos ma. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, alay sago yimɓe ɓe garta e wadde économique mo ene walla ɓe. Économie mo ene walla ɓe ko hunde nafoore. So en jurmodirta en jahata. Gurdam ɗam satti, mo jiiɗa kala nana sakki jungo, mo jiiɗa kala nana ƴeewa, mo jiiɗa kala nana sakki jungo ne ƴeewa.
woto cikken woni yimɓe ɓe pina tan ɓe ñalla ɓoftude haalis maɓe ɓirta warñede woni hen so pini koma pawdira mantoji sa yi jomum way kono wutandu makka ni fawodira kawase waɗa laafayal ha arta e noppi muɗum fof sabu jangol finata ko gila ko mbiyeten daaɗe gadane jonani ene waɗa course ene doga beele yetto golle mum e waktu mum foti yettade o ñalla liggade ha jippo arta galle so debbo faye caggu so gorko faye haaju goɗɗo noon o worata ha lewru ndu maaya woni ko dawata tan mataw ko samedi e dimanche walla dimanche on ɓoftani o baalowo e demar galle rende ɓowɗine piyamo ne piɗamo omo fettomo jooɗe sésil ha weeta saha fo wata kornuɗo o uddita bafal noon o waldata ha weeta o ɓoftani haalis ñallowo gonde e bitig mum ene seeka reedu mburu ne waɗi hen sokkolade beure ɗum ɗon ne duƴƴodire ga ne ƴattodire ga ne fuppodire ga gila subaka tan ha minuit saha dañata lootade ha normal saha wasa dañde lootade lelo juula lelo saha ne lelo taw hirtaki o ɓoftani gabiɗo guesa mum e warñede mum walla e doole mum walla e haalis mum fina subaka waɗa comci dawruɗi tunwuɗi artani tunwi addani haydara woora noon ha soña adda o ɓoftani ñallowo dogde e nangue ne folday bey e baali e nayyi o ɓoftani ala kala keɓɗo haalis ala keɓɗo dañal ene wuya moni kala wonɗo tampi hay gonɗo e birmum o ñallata ko haalde ha ɗemgal ngal ɓorto joguiɗo business o e hoore mum mo haaldata o haadema ko hebde haalis mum ma ɗemgal makko ngal ɗe ɓortade o haala ha ɗaɗima ko ɗi daro jamma so ari wala ko miijade janggo holko tafata beele o wawa haaldude e goɗɗo ha o wawa hebde haqqille mum ɓe mbawa gollodirde on ɓoftani ala ɓoftuɗo haalis ala moftuɗo haalis ɗum noon moni kala yo yurmo goɗɗo o moni kala yo yurmo goɗɗo o gusten ñaaƴayru ndu gusten kongu ngu gusten mawnikinade nde gusten yidde tinede nde gusten bonande nde ganden wonko woni ha yeeso men ne fadi men de ko kew wiide kala saha ko mboɗo jibini aɗa jibini one jibini one jibini ene fof ken jibinde ko jibinɗen ko nane jeese men ala hen ko jangguinɗen ni meccal ni nafoore ni haydara nana jeese men ten goto foof nana jooɗi ne faye dowma so ɓoyi mboɗɗanno wala haydara ni o foti ɗum koko natti hande ɗum tagui noon alay saago ballodiren e to banggue économique moƴƴo ha mbawen jogade jaɓɓe moƴƴe yadude e jamanu ɗum ɗo ene jiiya hande eko buuɗal yurmede yiiɗi nayade wallude neɗɗo ko sa yi kakel neɗɗo ne bona salo kala ko jiiɗa ne bonne salo sa yi huɓere ne bonne salo sa yi no diide ƴulmere salo ko bonande sa yi neɗɗo ne asa salo sa yi neɗɗo jagga ɓooɗe galas ne lappa e miir walla e karo salo woto wi mi salota ko nden wiye mboɗo jeykino salo yimɓe il faut ɓe cuusa haaldude kono galleji ɗi hande wonka suusa haal wonko yumma haalata yimɓe mbiya omo jeykino walla wonko bamma haalata won wiye omo jeykino walla omo hettikino wonko joom suudu ma haalata wiyen yiiɗi hettikinade ko bonande kuɓɓa télé ɗaccirano a yeɓata watta sa ya fin tan kuɓɓa télé joɗɗa ha ɓoye jaaha walla ya laar télé tan taw ko larta ko fof ala ko waɗi important ala importance hay goto e télé teno kuura o koko yoɓete ñif so tawi aɗa jogui ko laarata laar sa gayni ñif kono a gayno tan jaaha ɗaccira noon keɓa bowal to aɗa yewta télé ni haala ga lampa taalode a ñifata lampa saala a ñifata lampa suudu a ñifata nde tawno wona an yoɓata so an yoɓatno tan ñifat hay sa huɓɓi ventilo a ñifata
ko hunde hulɓininde rendogo ceer ɗum dey sa udditi guite ma laari ko watte e ma ko watte e ma ko sa rena he goto wurdata sa wi aɗa haala mbima aɗa hetti ken aɗa hitti aɗa hamni taw kamɓe ɓe jeyata ko ɓe kamni ko baɗow ɗum o yiyata ko hamni e mum ko teno ko boni fof noon ɗaccirta eɗen koɗe nokku aɗa waala ɗa e waye peron ruɓɓitima ya soodoye sima capannayyi sood ceenal gadda turel jiiɓa cukka ko nala noon hayso lampa ma burli a soodata noon ɗaccirta aɗa waala e niɓɓere alay saago joom nokku o sooda hay ɗum jarananima soodde hay prise maɗo mbarista ɗo so boni jarananima addoyde prise mbaɗa hen gadda pewno cooda prise mbaɗa hen a jaɓata mbiyata ko joom nokku o ma fewna ten ko an hutorto alhamdulillahi rabbil alamina mboɗɗamini so tawi en pamani en gonta faam kono hankkadi ni moni kala foti faam holko foti wonde rôle mum e oɗo hen aduna holko foti wonde rôle mum e gurdam mum holko foti wonde rôle mum e joom suudu mum e sukaɓe mum holko foti wonde rôle mum e ɓesgu mum e galle mum e jinnaɓe mum holko foti wonde rôle ma e galle mo koɗɗa sa anda ɗum a wonta andu woni yimɓe ne godi so pini ɓe ganda kala koɓe jogori waɗ ɓe deƴƴa tan teno ko poti wadde ne heewi e galle kala nde pinɗa e galle wonko poɗɗa wadde kono jomum yiyata ɗum par ce que wiyata ko wona kañum jeeyi ten ko ɗon woni ɗon fiɓi mayde ɗon wuuri ɗon waɗi fof makko ɗo e oɗo galle kono haajuma ala hen ni hay sene bona hay so foos heewi a ɗaɓɓata feere ni oɗo foos holno mbaɗiranmi hami wiide ɗam ndiyam ɓayde ko min wuuri ɗo jomum wondaka par ce que wiyata wona e poos mum yalti wona kañum waɗi ten ko ɗo wuuri ten ɗo fiɓi mayde alhamdulillah ceer alay sago mbahlen jaɓɓal alay sago mbahlen jaɓɓal koddigal ngal ne muusi de koddigal men ɓuri haynade jeyge bonde ɓernde ma ñallata ko sumde a haalata sa haali wontanma bone sa deƴƴi wontanma bone woni yimɓe hande yeɗa pooƴa tan pooƴa jenne ɗal ne foti ni ɓutiɗi foti ni ne jogui reedu way kono reedu Abdoul Maliki ni ya ha ɓoy tan jani derto wiye ko jabet wona jabet wonko woni e nder ɓernde makko so haali wontantamo jaam so deƴƴi ɓuuri bon sa haali wiyaɗa hitti kaɓaneɗa tikkaneɗa metinaneɗa sa deƴƴi jiiya kadi gueɗe ma ne bona ɗum noon musidɓe tedduɓe alay saago juuɗe ɗiɗi coɗodira laaɓa noon fulɓe mbi ko jaw woto singlata sa fini e galle ka debbo ka gorko aɗa andi ko poɗɗa wadde wat sa waɗani goɗɗo watta kala ɗo gonɗa andu ko an moƴƴita ɗon galle janano luwa sa woni hen ko an moƴƴinta galle o firtu galle o ha laaɓa woto tutnin tarde jomum woto buus jomum woto nangu gueɗe rewɓe aɗa weddo e fosuji weddetake kotomo jomumen kutorto lawƴo ha laaɓa mbaɗa e buus kaɓɓa mbaɗa e pubel sukkuduma sa yeesima cukalima ɗi woto nangu mbaɗa e WC haɓɓu ha tiiɗa woɗɗo mbaɗɗa gasa ngubba walla mbaɗa e pubel ndentoɗa bonnude hande woni cuisine aji sa naati mumen ko nebam tan ɓolam tawata pilam ɓolam hay karo e hoore mum ene nefni laarde moƴƴinen gonka gila to luwas gila to konnaɗo gila to jokkaɗo gila to ko wawi wonde foof moƴƴinen ɗum ha moƴƴa ɗum jeeya koye buuɗal men yurmeende cariika ɗo jiɗɗen uddirde buuɗal yurmeende cariika en ɓooyi haalde eɗen jetta Allah no feewi eɗen jetta ɓen dariɓe wallidde yimɓe ha mbawa gollade ɓen ne gooti ne jogui woni yimɓe hande
batti wadde gollorɗe e nder nokkuji men ɓe cooda autoji ɓe totta sukaɓe men ne mbaɗa transport ɗen hannde ne goodi ne woodi woni hen mbaɗata ko gese mbaɗa hen sukaɓe ɓe ene golla ɓe nene goodi ne woodi woni hen batti uddide ga butikaji ne mbaɗa hen sukaɓe ɓe ene golla kono eɗen jogui crise mawɗo sukaɓe men jiiɗa golle heewɓe hannde mbaɗi découragé natti wadde sababude sukaɓe ɓe jiiɗa golle ko ɓuuri hen heewde yiiɗa golle ko famɗuɓe haaju ɓolɓe ko bonnoɓe ɓolɓe ko ñantotoɓe ko ñaaƴoɓe ko bonnoɓe sa yi hannde galleji min ɗi no mbayi ni en jogui woni sukaɓe a dañata hay force wawde yidde walludeɓe par ce que a yiyata jomum ne himmiri a yiyata jomum ne jogui himme yidde wonde sa yiyata neɗɗo ne jogui himme yidde wonde a wawata wallu ɗum a wawata kono ɗum fo e wade noon mbatten haqqillaji men e nokkuji men ɗi gudditen hen restaurant ji mawɗi cooden autoji ya ngara ko ɗon calminten tokara men Abdullaahi Saar gorko mo aynumadi joguiɗo yiyande ngarɗude e oɗo sifa e woɗɓe transport uji waɗoɓe bitikaji mbaɗa gueɗe goɗɗe ko hunde moƴƴere ceerno mbatten haqqillaji men e ɗeɗo gueɗe saabu so tawi to gonɗa to satti ma ɗum waw nafdema ga nafa kadi goɗɗo ga ɗon mbiɗa eɗen guddira musidɗo goto en keɓe makko ɓattake nde o ɗanni kala ko dañi o rendina o soodi leydi ndi noon o waɗe mayri grillage ma wonoyi hedde 15 hectares o waɗi hen forage uji ɗiɗi waddi masiŋaji o seeki leydi ndi omo rema kala nde o fini subaka noon o tawa gertogal ne hirsa ne wedda ɗon walla hande ko ulludu hirsa hasna wedda ɗon ɗum ko kala ñalawma garɗo kanko hoore makko o watti ko so ɗanima o yiyata ko ma makko en mayɓe ɓe ene gara e makko o woppi ɗum o hooti ha to woni to ko ɗum o yiyata te wona kanko wi noon wonɗo jiiɗon guese mbaɗa e nokku men yimɓe gari ɗoofi ɓe gari bonni remru ndu keli bonni ɓerde bonde moƴƴani ɓernde bonde moƴƴani garowo jamma ɗoofa o jeeya so an jeyno leydi ndi a ɗofata a waɗat kuccam e kuccam mbiya ko an jeeyi on ko haaside wona jahowo woni hasna ulluɗi ene wara gertoɗe ene weddo e nokku janano aɗa andi o kam wona kañum jeeyi nokku o sinno woni no wiyaɗo ko jeeyi bammakko o darowo haaɓi haw tetta walla o ɗo rewi kono ɓayde o watti ko wujjitade mo waɗa ko haaside eɗen jogui ɗi haasideji e nokkuji men kala jiɗɗo wonde en jiiɗa ɗum kala jiɗɗo wonde en gañat ɗum kala mo yiɗa wonde jiɗen ɗum sa ƴeewi nde rendo men ɓuuri yiɗede koɓe jiɗa wonde ɓe ɓen garta e nokku pijane jalane jaɓɓe kono jiɗɗo wonde o kala ɗo feeñi yimɓe jiɗamo way kono cuusɗo gonga ni en jiiɗa joom himme joom haaju jiɗɗen ko pamɗuɗo haaju jottoɗo e belguel grand place ene jalna yimɓe walla ne ñaago so waktu portaji yonti yaha wottoyo taw wona kañum deppisto ɓen jiɗɗen joom himme o joom haaju o jiɗɗo wonde o en jiɗamo en kutortomo tan mbattenmo ko kutorgal kono en jiɗamo ngon rendo noon wawa yiide gartam mbatteɗam ɗam wata ko bonnude ɗum woni haasidagal joloya hen bonna eɗen jinno yaññade oɗon ɓattake kono wonnomo juuti seeɗa ɗo tan kaɗaten
ha saha goɗɗo so haaji jomiraɗo so buuɗal yurmede feri feeñi fe jeey ɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musiɓam tedduɓe.